Ceerno a salminaama jawmoni kam wonaa sellaade suudu. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Maaleykum salam. Alhamdulillah machallah. Mawɗum alhamdulillah. Eyi ko mbimaami hanki ko tan yerude nan to tan galle jananɗo tan nayi nan tan jeeya nayi lebbi ɗiɗi e balɗe sappo e goomi e ndaw ko o yeehi hedde gayi jeetati omon yaaɓana goɗɗi eyyi sa nde dañƴa fof inchallah wallam hen no moƴƴiri mum jarama e baba ɗo jodda mi arti de wa jaaƴima kam ayi client am gaddo bagasuji o toon janomi o totti kam ɗiɗo bagasuji foof hay paño o wi kam yomi naw ɗum kado kadi on koko moƴƴi koy ayi ayni jahami nde noon namde mo pottun ndi jahata jaltuɗa ɗo ɗo yo jeet eyyi baba Abdoulaye Fall o baɗo ɗon no jeeyow liɗɗi ñoli subaka Allah ina laaɓa mimi yiya ni ko kanko to gommi ɗo wonno mbeɗa heeñi birtim mbeɗa yaha joni kadi ko min heddanimo hande wayri tan wi kam an kam a wawa kam salminde nande inde nde ni ka tan wi kam awa kam salminde komi ese waɗini wattini mbimi min mbaɗa ko hande gonɗa renomo koy faalo ponɗo woni ɗon baba wonka anda yam min renomo bere tottanimo jungo kam baba heɗomi haalamma ay leñol ɓurgol bonde e nder Côte d'Ivoire ngol min koye toon nehimi mi andinimo noon ko ummaki to Allah ala ko wawe asini ani ha hande accani kaɗo haalan nen man wona en kaldi hen en kawri non kan haal mi wawi accu ɗum par ce que en tiiɗi em wona cahan gonmi de asar so tawi vraiment tan en tiiɗi hey carrément parani hen min komi parɗo hen mi haalama haalaɓe te em cahinani hen de hande woni dernier meɗen fois ko wonata o wonata tan e aduna ko wonata o wonan tan ɓaadi noon ko meɗen ko wonata enen ɗiɗo après kanen ɗo quoi par ce que mi andi yidde ma hewani am hay batte yidde ma ala yam donc min a heɓata ɗo tan a daragami aɗa hollami hen won gueɗe aɗa tardinami e dow gueɗam hay somi yeehi guese ligguey ala min ko kulɓinɗam mbimomi tan ko ƴeew jibinami ko Côte d'Ivoire mawni ko Côte d'Ivoire so wona ko umme kuɗol Allah ala ko mbawɗa yam min a tampat tan goppa mais o suusa ummiɗo Côte d'Ivoire aɗa nana ko pulaar wiyata ko jaɗaɓe min so ƴakki kam tekte ɗi taƴat mi andinimo ɗum
o woni ɗo no fiti e beddo o fiti e beddo o fiti e beddo o tampi o waɗi ɗon abuyel makko way tan no dooti ɗo kosam ni ɓendum jam de hande a supporté bone eyyi ɗum noon min kam mi haalnimo kalantuno muɗum on potteraki ala min hulanimo haalderaki hulanimo ko yiɗi foof yo wat haydara sohlodirta kala ko addi mbeɗe hattani min On woni koye leydi Allah kala tan ko woppida. toɓi mi moɗa ɗum kay yo ar Allah tan woppita Allah tan onon goppidimo e sago makko ha ɓeydi dañde doole ala sa woppitama e Allah a woppitama e mawɗo min kam so renaki mi waɗamo brochette so Allah jaaɓi joni mbeɗen yaaha nder nani mi Ah. lansoya ɗum eyyi moƴƴi jarama mina dillini won kam ki kadi hande mi yiɗa inde nde haale ɗo ni e galle o so Allah Abdoulaye Fall ko bonɗo cewngel bongel bonɗe jogi waɗanen jam subaka Allah mo wona subaka Abdoulaye Fall giƴa men kal gonnoɗo ɗo hen resi hande o ha heddi min o an mbiɗa gajata walla non mi gajayi mi cahinayi ɓaade tan kadi wawande kanen ɗo sa yi goɗɗo aɗa yiiɗi ya humane mum minen somi yi goɗɗo mbiɗa yiiɗi ene yiiɗi kam mi humane e muɗum taw tampere ala ko hen haala tan bon mboɗom yaha noon e jam an ha manel onon ɗo joni ko fuɗɗi ha ngede he yero resa tan mbiyaɗa ha nge debbo noon wona ni tan wona mi fini tan mi heeɓi manel eyya ma taw gallamen e manel nottama mi an ɓeydo ɓeynani haalde ka yeri debel wona yeri maayo yeri debel yeri debel ka yeri debel mine man nande minen fulɓe min tuusa ndiyam somi joole laana ɓernam nde dojata e dejata e joni kam comme cubballa kam jaɓi joni kam comme cubbal ka cubbal kam mi wattimam cubbal watti cubballa mi irtiɗi aɗa anda wuuro ngo saha fof an tun no mbawirɗa ndesa debbo o wiye ko debbo ara hurto an yahata aɗa hurtoyo yimɓe tampi hunde fof koɓe haala ɓe ganda ɗum no welami ɗum kadi ne safimi mais kadi jiyataɓe tan aɗa mbiya woy pourquoi aɗa hurtoyo pourquoi aɗa yaha aɗa jaɓa hoddoyde gal mboɗo yewtude e debbam mboɗo yewtude e debbam ko wondima hen mo haaldata mo mbiyata mo watta ɗo min o haalda an o haaldata aɗa haalda e debbo mbiyami haaldata e ma so dimmitimi kasa gueyal mamma min o haalda on bonniri ha maayi aɗa wiya ko mbatta ɗo ɓe bonɗini onon jeeyi laana ka mbimi anan onon jeeyi laana ka ara yaltinam laana ka somi worani mamma a faami ni tan ɓe goori ɓe lijjita haajuji min dewi tan ko caggal men min caggal men elle ko minima tan woni e wuuro ngo min ɗum no haymi en kewi bayre de kunuɗe ɓole ɗum maɓe deƴƴude sabu tampire Allah wat tan dum jiga e men kam amin awa mburi yinma noon min yaro min ɓuuri billahi mburi yinma noon min joni fammi holko tagi nenam wi yomi resma taw nenam ko wonano hoore bol nenam wonano hoore bol ko yiyanno ko mi yiyano ɗum oɗon jaami salminima naati selle jam woni toon wondima mbaɗi wallahi yangue ɓenni yangue hay gasa jaam alhamdulillah min mbaɗi hen de hakki momin mbawi kono on donkama yon gar on garnani dokkal moon kal mo fodde mon wonnoɗo ari ni ha heddi onon
ngandon kam min ba neldu don fodde mo on garan tan ngara non son garna non kam walla podon hankadi ha gongol salmini ñeñɓem be fof aɗana jooɗi aɗana jooɗi aɗa andi kam mi lelahi mi dara comme jooɗiɗo mbeɗa yiyam mboɗon jooɗi mbi ham aɗana jooɗi yani yeeso ma ngoni yeewi de ko waɗi noon andi ko kalantama saɗa wiye neɗɗo yo muñ yataw muñata koko muñito mboɗomi kadi haalanma haala yaram wona mi fuɗɗo haalde tan ndiwa ha dow mbiya aɗa ñamam an holno neɗɗo resirta debbo hokkata ɗum dépasse holto meɗɗa yiɗ ɗum kay meeɗa yiɗɗo ɗum fuɗɗi hayno fuɗɗi e galle ma he noon ɗo yero mi nani mom dépasse wi kam wala mi wawa noon jogade Hawwa gila ko cukalel ha foto no foti ni mi hokku ɗum gorko beele Hawwa daña suurami wona kay wonta ko daññomi ko mboɗo suuru gorko Hawwa e Hawwa fof somo wawi jogade Hawwa o jogo Hawwa so wawi jogade Hawwa o seeda Hawwa o yalta galle o mi wawi jogade mi jogo debbo makko mais tata sagata kay lelore momo ɓaari mum heɓata ɗum de mi haalnima ay julde woto yiiru no jiirta ni yero ene waɗatno no foti jonte hande ɗum kurtul ngu kala nde o fini mo ittu mo waɗa te a namdotono a meeɗa namdademo hande noon ma taw o leeli ene wawi kadi taw ko lelɗo tan mo woni koye addoyde sa wi min yeehi namdi momi o leelani min yeehi namdi momi o addani hande o ala neɗɗo noon so tawi ala wiyata ken forcé so neɗɗo resan debbo a hokkude dépasse ko addata ɗum resde debbo ala wona o wawa holnde o hokkani ko hande wona mbiɗa hande woni ko rokkani an kay yettu Allah holno meɗɗen wonde ɗo en defani ɗum meeɗa wadde te meeɗata wadde ne joni puɗɗumi yiide holko tagi nenam wi habbe ma tekkere guilnebi goni cukali te kadi so wonano tan no oɗo asibi no waɗiri ni min gondata saabu ka debbo moƴƴo aɗa neehi aɗa haala beldi kadi mi yi yumma sahaji no furorto kam ni no mbaare no mbaɗa kadi museede ɗum ni e ɗum kadi ni yumma noon ko yumma noon kono min mi famanmo tan min ko gillam jeewmi mi ƴeewanimo e kadi bamma kadi no yiɗi so wona no bamma no yiɗi mi duminta e te yiɗɗo ma goɗɗum foori noon mbeɗa andi ɗum kay so wona sa yiɗano kam no yimɓe mbayi wawde haalde ni so wona woppi kam an noon i min mbeɗa haalni haala yiddem min kay min ɓuuri ɗon hakkunema yaalo wallahi hay yanduɓe yam a pinata tan ñawama goto tan goppaka i adu wonta kam jam ɓen mi wartat de min hay koyɗol mi hoyɗi taw woppudem kala no mbaɗɗa noon kam batto e wara hooram tan maayo laawol gotol tan wadda suwa warta yoro maayi haajam yo bon yo mbi yoro maayi holko wari ɗum ɓe mbi gilli wari ɗum ko jiɗɗo hawa jaɓaɗo yidde ala min kay mi añarama mi añarama min kay ko an tan jiɗɗo wallahi tampin koye maɓɓe tan haalde waram a yiɗo way ɓuuɓdi ndiyam ɗam gonɗo e laana ka mo jeyi kaaɗo lana ka wono jeeyi Moussa Coumba wa Moussa Coumba jeeyi kan woppi yaade gueyi woppi yaade maayo ala on wayra maayo tan kono kanko e camma fof eɓe ngara ɗo e camma on ko yeri deɓele noon Yeri kama maayo? yeri deɓele Moussa e yeri samba deɓele ɓelen kam fof barki Allah kamɓe fof ɓe cuusa maayo da en est ce que mbawi ndiyam mbawi ndiyam mbawi ndiyam kono ko soɓe lumbo ko jaw ardoto jawar est ce que a nani joni so tawi a waɗiri noon Hawwa nani no kaldirta e makko ene wawi wattude wokkande ɗum wattude wiide ma o waɗa i mara mi ñohi kalmi ko Hawwa so nanano so yaltim nanano e noppi mun he subaka fo nde o fini yo namdo yere dépasse hade makko finde yatal dépasse woni les lemme makko tandi ko jimmi haalandema ko yaɗo ene weeli omo hokka dépasse ene metti omo hokka dépasse hokkude kam o rokkat walla o waɗa bowa ko dokko yero kam ala on gon miijo ala ɗum anani kadi yero an hande poɗɗen ko weltanademo hay so waɗani poɗɗen ko ɗum nin ene saɗi ɗo gorko resata ara wona e galle debbo mum ɗum ganduɗa o barke ala e makko anani te min mbiɗa wawi tottude wona ko min tottat aɗa wawi tottude an hande honko mbawɗa tottude an hay sona dañƴa e guesa ma jeeyɗa dokkuɗa kam mbaɗen dépasse Hawwa kay fonno ko dañde gorko mum daña adda ene waɗa nen
mbiyen jam ari dañen ko nguurden ɓaydi Ablaye ham kañum an nehi ɗum needi bondi a gayni nafra e wuro nafra e ladde Hawwa kadi nafra e wuro nafra e ladde yen jogo koye men jogo ɗemɓe gila ɓe mbawa hay hunde ɓe mbawan hay hunde kadi jogo ɗemɓe ɗum noon wonata e aduna he a famani wonata de a famani haalni yero kala ko jiiɗa dewgal ko Allah huma ɗum dewle kuma ko dow o Hawwa mon ɗaɓɓanta ɗo de gorko dañɗo en walla gorko baɗowo ni walla jahowo to naggam naggam est ce que so heeɓi ɗum aɗa andi ma moƴƴi makko moƴƴa en wawi wasa moƴƴude makko moƴƴane makko ƴeew wona ko banggue e ko gottiɗen tan dépasse jiɗɗa dépasse tan joni fat mi holluma ono ɗuɗo wayatno ɗum kay so tawi ko ɗum kay ala saɗele en meeɗi heɓde o e ɗen caɗele famɗude ko yalti koye ɗum ɗo am cartable am gonɗo nder to woni joni banggue tan ko dépasse ɗen min mami ittumi tottuma no foti jogui ɗum dokkata ham mami ittumi tottuma hayno foti totara ham temedde jeegom tan kay mbiɗa sikki ma e wottinen walla an temedde jeegom meeɗi wottinde galle o an temedde jeegom meeɗi wottinde galle o mbaɗa comme no ka koɗo e galle heni ko holɗum hol bottogal ko min o e maɗa e Hawwa e Ablaye e holon e yero hoto ɓeyden en teddendi baba galle yero ɗo ɓeyden en teddendi yo yero fawto hen yo yaltu ala ɗum kam so kan dépasse wonta e galle heede o rokkat mi rokkat ɗum kam ala saɗen jooɗo mi yaha mi addunoye ma ɗum anani temedde jeegom ne wawi defdimi bottade ane ne wawi wonde hirande bottade temedde jeegom maslo dende hen aduna ko masala ha anen neɗɗo masala koko masala to kala ko ganduɗa neɗɗo tabitanta ɗum hoto wiyaɗa newnana ɗum muñ tan min kala ko gandumi neɗɗo mi wawa tabitande ɗum mi nawta ɗum e dow hooram tawa wala to heɓoyta gacce ne dortono yeɗo sagata ñawani sofani yo lelo mboɗo jogono ɗum hirande bottade mi heɓa ɗum kay gasane galle heta so mboɗo wuuri wonta wondo e galle Yasin an moƴƴande Yasin an Yasin honno oɗo programme ƴettirte arani mi ala goɗɗo takkiɗumi so wona an doga tan goppa ham ɗo wallahi giƴama famani min kay wallahi giƴama famani min kay mi wawa famde kono somi famnima ma fam mbaɗa heeɗimi ay oɗo programme sinno ko sagam mi tawe saabu mbiɗa foti ɗum tawede saabu ɓi bonam gorko hay goto mi rendani hakkude kadi yero e Hawwa an aɗa andi ala ko humpuma hen hay so tawi to gummiɗa to gummiɗa ala fof ko humpuma hen sa yi ɗum sarɗama mi haɓɓi bagage am mi faati Dakar Allah ne andi ɓuranani mi so neɗɗo runki noon yummu muynata noon an aɗa andi probléme o no wayi baba galle wino tan ko dewgal watta ɗo wattan ɗo min hay hare nde o fatani ɗum ni koyam mbiɗa andi somi tawanoma yangge min makko min kono haɗa min wardirde ene saɗi min nden no téléphone aji ɗi keewi tan vacruji guellaji ɗi tampini mi jamma e ñalawma ɗum ittimi Côte d'Ivoire ngari mbimi ƴeewa kam hono programme o yarata no mbaɗɗani ni hono watte mi darima darde ma noon mi darima darde wallahi a yonni kono noon gila tan kurtu ngu waɗi Ibra selli kam kay mawɗum barkal jam tan alhamdulillah machallah alhamdulillah min de kom dawnoɗo seeɗa tan ha mi yettade han tawa ɓe yettade kurko no tan mi kaɓata noto baba min ɓuftinta ɗum mi yami arani noto ma wallahi no koye hawmo jaam gonnen o saha min ne ko gonnoɗen e dow mum quoi ko dippanɗon eɗen dippa eɗen mbaɗa ni onon fof on tini gellayi humi dewgal ngal eyyi a haalino hen waɗi kante en woɗɗe fof Ablaye Fale fof kaali kadi min ni ko wala ko mbimi ko ɗum mbaɗami min calimiran ko toñce ɗo jiiram ɗo meeɗa toñce toñce kam moƴƴani eyyi guellay noon ko tooño caggal noon ko tooño min noon mi wona tooño joni noon aɗani ko ɓuuri labde o kay joom wuuro namannomi hawre ne waɗa wayas o wi caggal ko convocation koye junngo ma heewi rewnude jettinoya so lelino haalde ko min nawantuno gella kono noon nani joom wuuro wi yomi tatti nawana gella Ibra Jaggu ceerno baba momi jaggu hettoma ham jabma taw jaggu tan ha para jaabuɗa eyyi sa salimi calanɗa ko joom wuuro wona min eyyi seydi Gayam eyyi min annimi hen seeɗa tan ɗum ɗo komi mbinoma tan waɗa ɗum kono bandiraɓe eyyi ɗum ɗo joni so ari hakkude moɗon on taƴodiri ene moƴƴi ay julɓe jasɓe taƴodirde mum haydara bonna ala moƴƴani kay julɓe jasɓe mo anda ko yahata anda ko waɗata taƴodirde mum haydara bonna min de ɓurna noon kono ɓa so cikam noon eyyi hankkadi kadi ko ɗum min ko heeɗi ɗum nawde ala sago wadde tan hamne wettunoya Ibra haalala
hankadi convocation laamu heeƴi hen ɗo haala ala ko kayitaji ka ala wina ala sohlude ko andara sohlude ala sohlude ibra jarama son kontan ay ko non son tan kadi mi ari ko non tigi wallahi min horam ko hawmo jamoji adun di tan jam won ton kam wallahi jam yettera ba salam wonno gila mbaydum daga haydara kan en gittindare kumpa kadi min de hande ngumudim ko min kam wona dum do jinnami artude o ka banggue eyyi ko tottude kayit wondem totte koto baba galle umori eyyi sababu dewgal badda hakkunde yaro e hawwa ngal ko ɗum saabi kayit o eyyi kayitaji ɗi noon kadi keewi min nawani Ablaye kayit mum Ablaye Fall faami min nawani Aliou Kanté kayit muɗum Aliou Kanté goto e watti ɗum hen kadi min noon wawi taw ko min ko taw wawi taw ko diwɗomi eyyi ko wona ni jiɗirnomi Seydi Balam waade kono bandiraɓe ɗum ɗo mi yiɗano yo heɓa hetto hakkude moɗon eyyi tottimi kayit wondem addane kamɓe fof mi heddi tottimi kayitaji mumen kayit on to woni kayit o ɗen ɓe koye kam ɗen koye jiɗama ardude ga hande kam eyyi ko ɗum ɗo tottima ɗum tottima kono baaba galle wadde gajaki baba kay gajaki ko wi o yaha ɗo waɗa ko waɗi ɗum kay wallahi min kam mbiyami ko alhamdoulillahi rabbil alamin sabu min ɓerdam ne ɓuuɓi kala ko yiɗi wadde yo wat hande o saaha ɗo tolnimi ɗo kala ko jinnomi wadde timmi kanko woninimo ko yaade hamo yaha hedde e policier ɓe manda ko gendarme ɓe bindanam yo on gendarme kam holo taw kala kam mi anda hol gendarme o haade min kam mi ar galle mo ɗum to tottimi yima addane baba ko kangal kadi kaaɗi makko timmi ɗum ɗo dillinanimi hay seeɗa ɗum Allah moni cennumi mbiyatmi de way kam comme no jamma juldini sabu baba ala ko wawi dirtinde yam de dewgal ngal waɗat force sene mo wela mo sene mettamo comme no mbinomi ni koko waɗata ala ɗo yahani noon kala ɗo yeehi kadi mi rewi ɗon o haali ko kecce o haali toon ɓenne ne jaɓantamo ɗen kecce ay ɗum ɗo ni way taw wonmo fottita waɗanamo ni winda diida ɗum ndina tottamo kono so Allah jaaɓi no foti balɗe heddi ke hande ko alkamisa ɗo e altine ay so Allah mi jaaɓi ɗum komo tampini hoore makko yo fofto lelo o ɓumno ɓalil makko o yeehi ha o fooƴi ƴiƴam makko fof gasi o mon yoori mo wi kon hande hay leggal saɓorimo leggal kam ko sa sirima wasata fof woda ko yalti hen hanko haydara yaltata mbimomi ko gassa hakkude makko ko gassa min e makko ha mayde mi mayat tan kay mi waɗe ndi o waɗa ko yiɗi wadde ko kono so mbiɗa wuuri dewgal ngal wonata hande wonata jawgo hakkude mo muuside ay a anda ɗum ni kono bandiraɓe on ponno ƴewde ko mbatton ko hade ɓurtude juuɗe moɗon hanka kam wona hade ɓurtude ɓaade kam kayitaji keƴƴi hen hanka kam diwti juuɗe eyyi kono bandiraɓe onon gonde wuuro koddi jiidi so rutti kay kayitaji ngal hakkude moɗon i gella hankadi ɗum kadi natti honde hankadi ko mbimi zigguilat ko zigguilat de dewgal ngal zigguilat omo wela ngal zigguilat omo metta Seydi Bal ɗum ko ziggilimi ɗo ko ala ko ni wona aɗa andi mbattanomi tan ko boynir ɗum woni ko gaddunomi ga en ɗum kam min kam yiɗani ɗum kam addani ga gongo a yiɗano adduma ɗo ko gongo kono babgal woto nanne eriraji ay ko waydani kewɗa nadde koye erire saabu saɗa yaha yimɓe jahata ko neɗɗo joom intelligent babgal finani somo finno wonani no wayni o wayata neɗɗo ɓiye wiye ene yiiɗi resde te kadi an wino aɗa yiiɗi on o resa on yummum adodiri e bamum ɓiɗo debbo gayna kadi mbiya loppede wonata holko mbawɗo holko babgalle ono kam min kam min badde fam dole fof kañum jiwta galle muɗum alkam ko jeeyi galle makko noon
ala ko mbawɗen makko gallo ko denda ɗum gallo hay soɗɗum o sodani ko dokka ɗum ana majani ɗum so eɗen kala gonga eɗen gandi ko jokkere endam tagimo wonde ɗo e ngo wuro jokkere endam bolam hono noon kon musidɓe mi yiiɗa woda to jettude ɗen hono ko waydani woto arditanam ɗum so kecce ɓole puste ɓole babgal waɗat anani min kam ko wayni ko mbiɗa addu ɗum ni gassi ko faare kayit kay ay mbiɗa addu ɗum mi yiɗɗa tan dañjen saɗede Seydou Ba jarama no fewi mi salmina galle komi garowo galle noon so Allah jaaɓi sabu wonko jinmi ballami seeɗa anani eyo jarama galle heewi kecce yaro argayi